bandiraɓe ɗum ɗo ko lamba pata watka ɗo e Diella tawi yumin ɗum ko Samba Sabal lollirɗo Samba Sall ɗo ete Diella joɗiɗo hande to cuuɗi men Belgique dillo to banggu sabar ila hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e tati mujiɓe lamba ka noon ko rendinde mbiruji Podor ha Bakel Mauritanie e Sénégal tawa kadi eɓe mbawa hebde gueɗal mabɓe e to banggue laamu ɗin ñalawmaji ɗiɗi noon mbaɗa ko e yeesotedugal monsieur Abdou Karim Sall directeur général de l'ARTP hay sinno hajuji makko dokkani wawde tawede nelaɓe makko jettima mbiruji mawɗi fuɗɗinoɓe gila 1965 notitima e ka lamba ko wayno Hamatara to Kirire Diawɓe Mamadou Boubou Diallo lollirɗo Sokola Diallo e Mihaji Bisi to Magama e ko wayno Samba Sall o luli kam yomi ya yomi won gandanɗa mana seedantagal mi haalana président Sénégal Macky Sall président Sénégal o ko an hoore muɗum min kaldo min Samba Sall wi to Diella mbiruji Fuutankoɓe keɓani gueɗal mumen joni noon wonno gandanɗa mana biɗo ko Abdoul Karim Sall wino no wona paren woni paren woodi noon holno Allah golliri foof ari ha hokka ƴere no Allah addirini foof mbiruji ɗi waɗanoɓe radio eɓe mbaɗana ko radio foof gari ɗo teltude mi e mawlinde oɗo ñalawma hande e mawlinde koye mum en paami nalankagal wona tan weltinde bandiraɓe kono noon jeeya ko e calli ɓamtare Fouta Podor ha Bakel wurtini lamba Fuutankagal hanki ɗo e Diella tawi sababu o ko Samba Sall Bakel ha Ndar dendagal no ɗo mbiri ko kala mbiri AC wonno noodi way nokku yande sukaɓe men minen noon min jetti Allah min jettimo kadi amin mawninimo hakkilo mawnir Fuutankagal ni kadi o waɗani min escale mbiruji mawɓe ɓe e sukaɓe jogoɓe arde ɓe amin batti hakkille noon amin batte makko amin ñagoto Allah noon faanero joguinde e yidde makko nde Yallah yettini ɗum ɗin ñalawmaji ene tawtora hen yimɓe mawɓe tawa ko nawoɓe haala to banggue politique waɓe no may mengue ko adjoint maire de la commune de Orkodiéré e inde aussi maire Orkodiéré amin mbima merci beaucoup Samba Sall yo Allah jullu balɗe moƴƴina battane o ñalawma hande ko ñalawma mawɗo o addi ɗo mbiruji ɗi nanana ɗen o addi mbiruji ɗi ganduɗen hanki o rentini o holli tan kanko gondigal mabɓe e hanki ko gondigal moƴƴal sinno ngal moƴƴano so noddiɓe hande ɓe garata lamba ko cosaan meɗen gila hanki hay sinno hande gueɗe ɗe ene ɗefi wayde ko goppaɗi ni Samba Sall e équipe mum wi ñett hunde nde foti tan ko wurde tawa kadi ene yaada e ballal laamu ngu o laamu ngu ene watte mabɓe hakkillaji mumen ɗum noon kettoɗen hen konngol o joom wuuro Diella yaltide teleji yaltide radioji ko ɗum woni ko nawra ren no ngo yeeso moƴƴinemo kelle a far sa suɗumi ɗi on ñaayama Allah jarama kadi eɓe ñaagi Allah paare mo yo jokkodir hen ɗam kadi yo jokkodir no foti jokkodir ni yo fuuto yaaru yeeso yo lamba fuuto yaaru yeeso Allah jarama jarama sukaɓe ɓe nde kolliti so doole ndinki yo doole kebbo wadde nden lamba dartima e reedu Fouta kadi ko yeeso tan faya aduna ko yontaji tati ko hanki e hande e janggo yonta ɓenni koye hande gonɗen kono noon hay goto anda ko jogori fayde e janggo kala noon ko jogori wadde yeeto ko ɓuural Amadou Won radio télévision Fulɓe région de Matam